nder ñaami ñaata ɗo ni, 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 ni. Bonde ɗe ko fettude muraadu makko mo sutoɗon ɗum nima. O yii ɓe bondude baafe ɗe, ɓe waɗi ni, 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 ɓe fettude, ɓe yani fettude kadi plafond mo sutoɗon ni annima kala ɗe ɗiɗi. Haa yonta présidente meɗen Mariama Touré, golle ɗe no waɗde no haali no ka meɗen Ngesa Galga, alhamdulillah. Ko ɗum ɗi ici d'abord, meɗen salmina jamaaji ɗi fof, yetta jamaaji ɗi, assalamu alaikum. Ɗo ko ka ɓaawo jaamiu ga wonire no sutoɗon ni en image, ɗo ɓe wengude baafe ɗen. Comme vous le voyez, o yi nder to joni no yirɗen non, hari ɓe wadde peinture première couche on, ɓe peintude kadi plafond on no sutoɗon ni. Voilà, on va aller voir l'autre côté encore. Baafe ɗen no wona wengirede non. Jamaaji ɗin fof no weltana haa yewta présidente meɗen Mariama Touré. Ko walliti fiyo jaami men Ngesa Galga ɗo, musidɓe am julɓe, partenaire ɓen fof hino jarna, hino teddina. O yi o côté ɗo kadi. Ɓe wengude ngal baafe ɗo kadi. Ɗo ɗo. Alhamdulillahi. O yi ɗo kadi, ɗo ni kadi nder ngal ɗo baafe kadi wengama. So ɗon ni de l'autre côté aussi, ça travaille toujours. Ça travaille toujours, alhamdulillah. Golleji ɗi no yaade no haaniri non. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ko jaami men woni Ngesa Galga ni, musidɓe am julɓe. Yettude Allah mo ɓe ka woniri no inna albarka, albarka, albarka. Haa hewta présidente meɗen Mariama Touré, jooɗiɗo ka tufunde meɗen Mamou, albarka, albarka. Merci à nos millions de partenaires qui ont accompagné les activités de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Ko heddi ɗo baafe wengay ko ngal ka naatugo ka magasin ɗo, e o ma ɗo ngal ɗo, e o ɗo heddi. Déjà, vous le voyez, eno kadi wengama. Dieu merci, alhamdulillah. Merci à nos partenaires. Sutorɗon ɗo ni kadi, toujours le boulot continue, ka yaasi ga waɗi première couche on. Voilà, baafe ɗe no wengede de par là. Déjà, baafe ɗe no wengede, ɓe meuble de tout ça. On va voir aussi à la véranda. Tout est bon. Ha yewta ka sorol to, première couche on fof no waɗede, comme vous le voyez déjà. Le boulot continue très bien, musidɓe am julɓe. Kono e Rugiyatu wondini anndingol on ko ɗum fewndi ka meɗen Ngesa Galga ɗe, musidɓe am julɓe, no sutorɗon non. Peinture no yaadude, waɗugol baafe ɗen, meuble on fof, tout va bien. Piiji ɗi no yaade no haaniri, alhamdulillahi rabbil alamina. Miɗen inni albarka partenaire ɓen fof, ha yewta présidente meɗen Mariama Touré, mo ɓe no yetta, no sammina.